mami haal ko bo bange worbe o bange rewbe wada persante ko wona dum kan mo wawi tongude kinde de fof moni fof hunde e kiltiri mum nde wiya labbo dikko pullo samba bambado demba jallingere fudna fuddi gaydaka nayi enen fof ken fulbe enen jiidi mo jiidi baba kinde inde jettode ha yima dañana gurdi tan Allah wadi kinde gile gawru ndi do wona nyandi ko ni wona fela ndi wona samme ndi do wona suuna ndi wona makari hay gawri ngotiri wa wuurde taw ndiyam ala ittani gawri nyamda fof wiete ko gawri dalil kaado haala so neddo fiirime becce o yi kanko danma asko fanma galle baba mo tay don holko saabi wi labbo woni afo pulaago kanko adi jaggude nagge wiyete jallingere nge dikkuri ko puneji rabbi kinaari tan e on saha labbo de aynoy labbo suusa heege nagge woddo yani nagge haarani bibe karani jango bambado aynoy suusa dom ko nagge haara dom dirani so dom dirani harta pulla aynoy arti jamma nagge haari golede kaari be mbadi batu do société fuddi be mbi samba pullo arredan mi nagge ge min gadundire mano kala de goto men ari nagge kadda dum yo kosam jaggo hakkude men hakkude pulle bambado na nyaagude ko aadi ndendi kosam pullo reeni wadi développement labba adi wiide nden pullo wadi développement bambado adi yewtude culture favori hen non de wiya baylo nde baylo wayler kaaje wada no wela hen kange yelti hen kalti yelti kala kene wade e diine ko jamdi fuddorte en paami bangeji men fof dum den non hay hunde wa golle de nyeñ foka taw baylo arani hen jon non wi baylo wayler ko kaaje wada jamde wada no jibelda wi sakkata nguru faw nguru sakka leggal wada no wela dum wi mo sakke mecalngal maabo wi dum non maabad garaji wada kosiji wada gude yimbe cuuroro maaba bakkere wada loode dum do wi mo maabo anani dum der kadi wi bambado ko beedo fof so tawino ko yo pullo jango jam itted lahal taw ko labbo nawana pullo no addani Amadou Kane ni jango so nawa goddo o nawata lahal gongal ngal heddor don maabo sen nawata ko gude walla loode so hodima so acci don e loode sen yar pullo goddo nawata ko loode godde sakke so hodirima sakkaago pade walla tengade sen yaha nawata kadi ko goddum bambado non don hoddu wiyete ko hoddor do woni tagi wiide bambado mi aram hodana Amadou Kane rokkami mi yaami hodana joomay rokkami hodana Ousmane Sonko rokkami fo ko ndu wotur do woni favori be mbi non bambado jinganama ko do waddi hinde bambado de fof no jiidi ma jiidi baba woddi mi hodanma mi nawor hoddam dum den ko Amadou Thioubir ba coordinateur président fina tawa sababu on non ko Amadou Tukkal woni gardiide bagge groupe artiste dans le monde entier ngol woni go Amadou Abou Kane no jabburi min do ni pucci ha der piscine pucci ha der tapis rouge pucci ha der clim ngol woni go l'essentiellement hande rosoto nati hagde aduna garowo made ande ko do fuddi dum ko marketing ko Sekou Mane banno Ama Sampolel banno ko Don Sampare banno ko Amadou Sampare badi Amadou Kane wadi drapeau do pobene maire kelle on jarama sababu ni kala ko fonno wadde présentation ñeñagu wadama ko heddi ko tan ko enen ñembe yimbe du tinade sabe en jogi gedal ngal ganduda wana kala goto hen ko jogi malla ko jeyi hay goto wawa tettumi juude mudum min kala do ko aman bumbu jong min ko mi maba jawon minen nde ñeña ngu feccande gol futtuta gedal mum minen Allah fecci min ko jawanbe minen ko jawanbe min jimata so jawan wonno do joni tan on nana danamde dow mi haala yumoko mi haala bamako mi haala kadi tumi ngumudi ha tumi jettudi gedal tingal hono kala mo jida e aduna ñeña gonno e aduna he ene jogi gedal ngal jogi hakkude makko dimmoko e fodde hakkude makko dimmoko minen fodda men ko hakkude men e jawanɗo dum non min biya tan ko dum do minen sumin jidum ene wela min sabu ko bamtare meden ene pop go fo heben gedal mu ha timma heben faydu mu ha timma taw kadi yo manduno dum do majjata mayra dum non bidi wi on Allah jaramon jarama jom baawon jettiren jinnabe jettiren Cheikh Siraji Dine jettiren ceerno men kalif men ceerno Alhaji Amad Tidiane Ba naganadam ala kadi balde juude cellal duumi ngal battane mojjo honono mawnam seylam coordinateur groupe artiste international Ba Amadou Thioubir bambado jom gedal bambado jom jamanu so bande dañi haaju addi haaju hollima e nder bande en a yii don bande en a yi bandum bande en a andi tigi bande on jogi bandirabe min beltima monsieur le maire o woni Amadou Abou Kane Bergaman Hotel français en andi Afrique ne andi Europe ne andi min beltima e ko jabbi min o teddini min o bismi min
en beltima e kaaliɗo Amadou Boubou ko jaɓɓi en bismi en en beltima e Alassane Farik ko jaɓɓi en bismi en en beltima e Amadou Mbaye ko jaɓɓi en bismi en en beltima e Diaw Bébé Demba Kolodi ko jaɓɓi en bismi en en beltima kadi e Hammad Pata Sira ko jaɓɓi en bismi en ko heddi noon ene wayno pine ɗe goto fof haali pinal mum kadi Amadou Thioɓeri pacciri ɗum mbiɗa jogui ɓiyam noon ko Afam Alassane Amadou Tukkal ko étudiant jangguɗo université Cheikh Anta Diop so neɗɗo waɗi noon ko meeɗani waɗede hono ko Amadou Kane waɗi ɗo ko ɓe meeɗani haalede yo kalane holi ko woni ɗum wonɓe ganduɗa enen jiiya image o kono nanta ɗemgal men mi hokka Alassane Amadou Tukkal haala e ɗemgal tubakoɓe saabu fof ene caggal makko ko mbiɗen ko jetti Allah no fewi yona sallallahu alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe men khalifa men en jetti dendagal ɓi pullo biyowo mbimi wimi e wimami no wirni noon wonno wiya ko yumen Hawa e bamen Adama jibina siita Adama Nuhum siita annabi Nuhum dede annabi yaaba dede Yasin yaaba ubin Yasin makam ubin wala makam bolu makama jaliga makama pul fof ɗo yimmi jaati ko haali ko noon juste mbaɗa résumé e français parce que haalama déjà hankadi fo timmi. Nous sommes ici dans l'hôtel Bergman le 20 janvier l'année 2026. C'est l'ensemble des artistes de la sous-région qui sont réunis ici pour montrer la valeur de la culture africaine léguée par nos parents de génération en génération. Ainsi, Moussé Kane, qui est le PDG Bergman, c'est un homme sociable, un homme qui était à l'immigration dans le pays occidental, mais aujourd'hui, il est revenu en Afrique pour s'investir dans ce domaine. Pourquoi? Pour aider la jeunesse. Pourquoi? Pour accompagner le développement du Sénégal. C'est ainsi que Thomas Sankara disait, l'Afrique est un continent, chaque homme doit construire, car l'Afrique est un continent de l'humanité. Donc aujourd'hui, c'est juste une journée culturelle. Donc les artistes sont venus partout, Mali, Mauritanie, Gambie, Sénégal. Ils sont venus ensemble, c'est la première fois dans l'histoire qu'on voit beaucoup de gens sont venus ici sans même se parler pour montrer la valeur artistique léguée par nos parents. Donc merci à tout le monde. Amadou Abou Abbas Amadou Lamine Sawa Ganna gorko torodo mo ngandumi holi kañum sab minen jibdina cian kon minen piji cian kon minen mawnidi cian kon minen baddi galle cian kon o Amadou non o dañi ñalaade ne kewi cian kon boggel woni holɗum nde Allah walli nde Allah ittimo cian kon yehi ladde o dañi o sakkiti wonde ko alma ay o hotel ko Bergman hotel o wiyete ayo Amadou kam Bergman o nde o arti e leydi he nde Allah rokkimo laamu e laamu Macky Sall o woni maire commune Ogo Allah itti Macky o natti wonde laamɗo commune Ogo Allah rokkimo jawdi ndi o joginondi o waɗi nde oɗo nokku ɗo ko ladde wonno koye ma paami ɗo ko ladde wonno ɗo walno ɗo ko boy o walno ɗo ko rawandu ɗinne ko congoji gonno Amadou Kane ari ɗo o waɗi ɗo oɗo hôtel o waɗi ɗo lampaji o waɗi ɗo ndiyam o waɗi cuuɗi o waɗi ñamde o waɗi yarde o wi huy boyeji dow Diomaye posi kandani jogori wonde laamɗo kañum Ousmane Sonko ɓe gari ɗo e ɓe dartamo nden noon yiide Diomaye walla yiide Sonko weeɓani Sonko waɗimo message yo ar galle mum Dakar o yehi o tawoy ɗum nden noon yiide mo weeɓani o yindire on wimo mbiɗi yiiɗi golloto ɗen o min kala ko kemmi nawtami ko Fuuta ɓen jimi ñamdoyde ko wino ko noon woni gonga wan noon ko waɗɗo kon heewi kadi ne yoni ayde ɗum ɗo fof ɓenni nde o hôtel gasi wonde Diomaye laami Sonko waɗa premier ministre ɓe ngari ɓe mbaali ɗo kala ministre gonɗo hande e ley Sénégal andi hôtel o Bergman ene andi ɗo kono cankon naaɓe noon enen gandi Amadou ko wona e oɗo façon cankon naaɓe eɓe gandi Amadou nde ndiyam manki cankonde
eɓe gandi Amadou Foras waɗa kanko waɗi eɓe gandi Amadou ismu Thian kon doora e gurdam Sari Mahamadou Amin bamum baboy sarifo afo donɗo bamum ko wona tekke o ay on koɓe sehilaɓe ko mawni ko nde ismu fuɗɗa waɗede cankon nde o tawaka o watti nde ismu he kala ismu garɗo o waɗa ha timma albarka o Amadou mo Daka Thian Daka Madina Gounas albarka o Amadou neɗɗo jawi o safra ɗum ne neɗɗo mayladde o artira ɗum ko kalim ko kasede saabu Sambali may ko leydi Côte d'Ivoire itti ɗum ɗon avion o addimo ha Thian kon o mon leliɗo bamako leliɗo wadde Amadou kan so inde tawi Thian kon o tawete so yangi dawi o tawe so tawi jakata jaaki o tawete min noon suudu mbalamin ndu kanko mahindu ay Samba Mignam kanko neyimo ha o mawni o hollimo aduna o hollimo kalis o hollimo serembe o hollimo lambe o hollimo hotel Bergeman o waali ɗo so tawi Amadou kan wuuri nafoore nden heewi emin jetta Allah emin jetta Amadou Toukal Ba wan noon kala ko mayata ko jangor rondi kanko waɗi ndeɗo fedde nde wuuri e nder leydi Sénégal nde yeehi leydi Mali nde yeehi leydi Mauritanie nde yeehi leydi Gambie nde ari haɗo hande Bergeman hotel en ñalliɗo en mbaaliɗo haydara mankirani en wona ñaame wona jare wona joɗɗe wona kala ko belɗo mbaɗe kadi mi yiiɗo hunde meeɗade yiide mi yiino puccu ne yaaha e nder ladde ne doga kono puccu waɗede hirki walla waɗe jappere naɓe ha nder hôtel ha holle pisine handam go yiiɗum hande en dañi ɗum te ko ñalamo saabi ɗum wadde ɗum noon so tawi neɗɗo waɗi ko meeɗa waɗede yo haale an Amadou Thiouberi Ba an enen ndendi diwan Matam ka jottaɗo e nder leñol he wonko mbawɗa kadi wonko mbaɗɗa yimɓe ji so tawi neɗɗo yontama yo hol bandu men ka ko a jontaɗa holli banden ko heddi ko noon rewɓe amen maabuɓe Thian konnaɓe e koreji amen min ndenno hirande bottari hanki ene darani yimɓe gila hanki tawi ha yetti hande e ɓena gari ɗo mbiɗa yiiɗi haalde hen inde hen yimɓe seeɗa ko heddi ko yaafo kam nde wonno jamma ko wari arɓe ɗo ɓe noon to banggue galle amen woni mawɗo ko malaɗo maabo woni mawɗo galle woni joom suudu Mamadou Mabel oɗo jooɗiɗo hande ko mawɗo galle amen kono ko heddi ko Houleye Hamidou Ali on woni jeewo am min Amadou Siley Amadou Boubou Coumba Semo Jeeɗi Boubarka Mali Fatim Mbouñi goɗɗo gonɗo ko Houleye Hamad Bool joom suudu Samba Sangoto o ko joom suudu Amadou Kane omo ɗo e nder jonde he joom suudu Yaya Mabo ne wiye Penda Mamoudou nanɗo joom suudu Sada Mabo nanɗo ene wiye May ene jeeya o yettete ko Guissé joom suudu Babou joom suudu Sayko Mabo nanɗo kadi tawi ko salminago wondugo e needi so rewi lawol ni ko haali ɗo ko fof so haali min potani haalde hen kono noon so waktu yonti tan yo juule kadi ko ñalawma poɗɗo haalede so tawi min kuccodiri e Amadou Abou Abbas so tawi min kaalani hayso min gofani Allah min goofi koyamen nde wonnoon ñalande ubbetaki kadi minen min jadanama wasde ubbude nema hamin ƴefti émission nema ubbetaki nde wonnoon kala gubbowo nema ko haasidi min ƴeftino ñalawma wasa kodde min e Amadou Thiouberi e Kadia Aliou ko ɓi kawam min gari galle makko min tawi ɗon ko accusé makko woni Issa Ba ko pullo amin ko sehil amen nde min jetti min kalani ɗum haala ka o wi ɗum ala caɗele hami yi Amadou Kane o nodda o telli o tawi min less o wi min bisimilla moɗon kadi kala ko gadduɗon ɗo hamin belti tawde kay ko diwan o tawde kay ko wasa kodde kala ko fobbi mbeɗa leewo kadi ko wino ho ha hande ko a wasa waɗi o ruttaki nde ñalawma o yonti o waɗi délégation makko o ummi Dakar o ari wasa kodde o yonni ñalawma o ha yooɗi o woni yummo ñalawma o woni baba ñalawma o tambi kadi o holli kadi ndimagu kadi omo wondi ɗo e bandiraɗo debbo Timmuɗo ko joɗon fooli Touba Bakkaba fooli Nduwaba so ari debbo nafani so ari gorko ono jogo paɗe guijumen on ko Haby Niang ko bandi ko debbo kadi ko sehil makko kadi ko debbo toroɗo Timmuɗo so tawi ari galle Amadou Kane o hangdi hintako omo andi ko ñeñono war ko seede ko ɓuuri hewde koko ɗon heddoro Haby Niang sa tawi ɗum galle Amadou Kane ni ittanma gueɗal kadi ɗo jooɗiɗo Wourossogui ɗo omo humto ɗon haaju kadi ko jokko leño bandi ko en ko mesala leñol hamin mbawi ɗum settade mo wondi ɗo noon e funere makko tokara li debbo mo Wourossogui kadi ko guiɗam ko sehilam
Amadou Abou Abbas noon no mbiɗa ni min jettatamo min duwontomo min ñagontomo ko balɗe juɗɗe battane moƴƴe sago guiɗo e gaño yo Allah hokkuma sago hoore makko ama tukkal an noon paama a waɗi ñalade par ce que kala ko ma e raddo ko jawgal defi ɗum ɗo foof ko Allah e nelaɗo muɗum e ano par ce que koye diwan he min goni kono min meeɗa nadde ɗo nanni min ɗo hande ko sababude ma alay saago noon min gubbata oɗon nema min kalat ɗum noon dendagal ɓiɗɗo ñeeño gonɗo ɗo henne debbo e gorko suka e mawɗo mi salmini ɗum mi juurima ɗum o ko Habsatou Ndiaye ma walla mbiyon dillingo plein Amadou Kane Diallo koko yimɓeɓe mbi ko tan an a yettatake a duwante sibi ka moƴƴo moƴƴinde banggueji ɗi foof ka jontade joom saha kadi mo bonnani saaha muɗum kala gonɗo ɗo aɗa jogui e muɗum fodde kala gonɗo ɗo a wadde e muɗum ñalade min duwima noon ko daña ko fagga ko yo Allah waɗ hen ñamɗe Allah uddita yañi uddita barke gonduɗo e barke Allah newna gueɗe ɗe foof yo Allah nawɗum yeeso ya junggu ya endam gari Amadou Kane Diallo ko ndungu ala gaño nanino wiyama ndungu ala jon ɗum kam hakkadi ko fofo haalama kadi ko haaleteno kadi fo haalama ha paari ñaguiɗen Allah tan jomum yo Allah nawɗum yeeso ya jomum ya jogora jaam e ɗo noon wiya ko pulagu kadi holliri ñeñagu ngu ari kala holliri sakkeɓe e maɓuɓe e lawɓe e wayluɓe e bambagu min noon o noon ko bambaɗo Tidiane Amadou Thioɓire walla mbiya total eyyi jinmi aran ɗon ke hoddu ndu sa nani hoddu noon ko ñeñagu fof hawri ɗon yiyante e pullo woni pulagu eyyi sa nani hoddu ndu ɗum ɗo ko jaggara casuji ko ɗum ɗo ko sakkeɓe woni kaccireji ɗum ɗo noon so tawi en gari ɗo ko lehal banggue lawɓe woni ɗo en jii so banggue wayluɓe to mi anda so tawi oɗon keewi kasaraji heɗade kasaraji so bambaɗo hooƴa ɓooyi honga feggere pour sone hoddude no sensé woni bambaw ɗum ɗo noon hakkude ɗo eɗen jiiya garaji ene mbaɗe casuji he woni to jaddo wonata ɗo ɗum ko mabuɓe gueɗal mabuɓe bambaɗo noon ko koɗowo e ɗum ɗo noon ko pulagu pullo ayni nayyi arti fewni waɗi no foti wadi ni ngaari hirse itte nguru waɗe e hoddu ɗum noon ko ɗum woni hoddu sa nani hoddu noon ko ñeñago fulfulde ene tiiɗi fulfulde fulɓe ene tiiɗi pullo fof ɓurɗo wawde fulfulde ene andi fulfulde fulɓe ene tiiɗi ɗum noon ko goote bambaɗo moon Ba Tidiane Amadou Thioɓire walla mbiya total onon fof banda men mi salmini on calminali teddude mi wi on kadi bisimilla mon e galle he mi wi on galle o kadi on gona hen hobɓe galle o ko galle fuutankoɓe galle o ko enen fof ndendi ɗum galle o kadi waɗira ko ha wona faaro men ha yonna en ha fewna en ha wona jippude kadi fuutankoɓe e hande Allah addi on ɗo janggo ne kayne son cohli gande galle o no keɓirno ɗum hande ni janggo ko noon keɓirto ɗum janggo ni jarani ko ɗon namdo nde wonno ko mbatton ko leñol ngol fof mbaɗanton ɗum nde wonno neɗɗo e enen fuutankoɓe sa nani ñeeño tan cikkata ko ñaagude ala ñeeño firtata ko karallo jiɗɗo hoore mum jogiiɗo kadi meccal eyi meccal noon ko kañum kadi jogii aduna o sa fini subaka a tawi jinnaɓe ma ene jogii meccal an wonko ɓe tawruma mbiɗa hollita on vraiment beele no feewi e yiide on ɗo henna nde wonno min fuutankagal mbiɗa farnoro ɗum no feewi e mboɗo andi kadi ko mbatton ko ene jeeya e ko ɓamtata fuutankagal ene sinka fuutankagal ene yonna leñol ngol jiiɗo ɗum ɗo fof kadi ene andi ɗum ɗo ko cosaan meɗen ko ɗum tan woni ɗo donc ko wiide on bisimilla mon e programme o hoto keñoɗo hen kala no jiiɗirɗon gandon min mi heppani mi haaɓani so Allah jaaɓi ɗo ha janggo galle ko galle mon bisimilla moɗon onon foof mi weltanima Allah jarama on jarama